بسم الله الرحمن الرحيم. caggal fuɗɗorade inde Allah e yettude nelaɗo makko, cuɓaɗo makko, giɗo makko mo o neli fewde e meɗen. Jam e kisal yo won e makko e ɓesgu makko e sahabaɓe makko. Eɗen juula eɗen cilmina e dow Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen calmina dendagal bandiraɓe julɓe, halifaɓe diine e halifaɓe aada, debbo e gorko, suka e mawɗo, e kala kadi kettiɗo lefol ngol walla leppiɗi. Eyi lefol meɗen gadanol hande ko jarde e yettude hono gardiɗo men mo Allah ardini e ndiɗo leydi, ɗum woni président Macky Sall. Eɗen jaramo e konngol makko e gollal makko, eɗen jaramo hen no feewi. Eɗen gandi jewte men duuɓi ɓennuɗi walla hitande hunde, eɗen moolo Allah enen julɓe fof e fitinaji leydi ndi, ha mbaɗɗen lefol mbiɗen ɗiɗo fitinaji mbaɗi ko doge doge. Ndeɗo rogere nde Allah waɗi Macky Sall wukkitingol ɗo konngol, miiji e ɓernde muɗum, gollira haqqille muɗum e haalde ngol ɗo konngol. Ɗum ɗo ko e doge he jeeno. Ɗum waɗi rogere fof, julɓe fof kuccita e Allah, ñaago Allah yo Allah ñippan en ɗiɗo fitinaji. Ngol ɗo konngol ene ñippi ko heewi. Ngol ɗo konngol ene woƴño en kala julɗo koɗɗo e leydi he, jiɗɗo leydi ndi, ene joɓino ngoƴa jamma talata holno jamma o weetirta e windere nde e Sénégal. Ñalawma alarba wonno ko e ñalɗi ɗi ganduɗa anduɓe ɓe enen gandi ko heewi waɗi e ɗin ɗon ñalɗi taw ko alarba. Eɗen ngoƴano on ɗon alarba holno pinirten e leydi meɗen, leydi Sénégal. E Allah waɗi noon haqqilankagal makko, o haali ngol ɗo konngol, Allah ñippi ɗum ɗo fof ha Allah addi beejre welta hen no feewi. Neɗɗo noon ala keɓɗo haalde, yimɓe fof konngol haalingol hawrana ɗumen, ala keɓɗo kadi gollude gollal, yimɓe fof kawra e ngal ɗon gollal. Holko ɓuri himmude? Ɗum waɗi neɗɗo so yiɗa soyde e konnguɗi mum, o yiɗa soyde e golle makko, kala ko omo haala yo haaldu Allah e nelaɗo muɗum, o haala yo wel Allah. So Allah welama, yimɓe ɓe fof ma belto hen, walla woɓɓe belto hen. Konngol kaldugol Allah a sooyata. Gollal ngal aɗa golla fof, gollir sabu Allah. Sa golliri ngal sabu Allah, ɗum woni Allah jaɓanma, keɓa weli Allah. Sa heɓi weli Allah kadi ma yimɓe ɓe belto hen, a sooyata. So tawi noon a haaldi konngol ha tagore Allah nde welto, taw konngol ngol a haaldani ngol Allah, te kadi a haaldani ha wela Allah, ala ko ha wela tagore nde, ɗum ene wawi cooya a heɓani weli Allah, kadi tagore nde kadi feccoɓe beltoɓe mbasa weltade. Ɗum ɗon kadi haaɗi wona Allah kaldunoɗa, kala ko waɗira ka Allah wiya ko riya'u. Ɗum noon an ɗum ɗon wontantuma ko lebte janggo, yo Allah faabo. Ko noon kadi no mbiɗen e konngol ngol, ko noon mbiruɗen e gollal kadi ko noon. Eɗen mbiyamo ko o waɗi ko moƴƴere mawde.
sibu Allah wi'i waf'alul khayra la'allakum tuflihun mbaɗe ko moƴƴi mbele oɗon male so tawi non ko neɗɗo e neɗɗo haaldata waf'alul khayra la'allakum tuflihuna aɗa haalde ɗum e neɗɗo tan tawwanaɗo qur'ana mbiɗa ko golle moƴƴere yaama male ɗon mbele jo male ɗon eyyi kono noon Allah nde haali ɗum ɗo haaɗi ko Allah wi noon o wi waf'alul khayra la'allakum tuflihun golle moƴƴere mala ɗon eyyi ngati la Allah o ela Allah neɗɗo o wona gotum Allah nde wi la Allah fof walla asa fof koko waɗi gasi golle moƴƴere mala ɗon ɗum noon kankone wadde ngol ɗo konngol hayso tawi fof hawranani ɗumen yo Allah wattaw julɓe ɓe ene belti hen Allah ene welti hen julɓe ɓe ene belti hen te kadi alhamdulillahi ko teddungal wonantamo e wonde e laamu e immade laamu fof ko ɓural e ɓamtare Allah waɗantamo hen so Allah haaji inchallah haalde ɗum ɗo e ñippude tan ɗiɗo fitinaji coominoɗi e wasede haalde ngol ɗo konngol ñifde ɗin ɗon fitinaji ma Allah wat jomum male sanga nde o woni e laamu yama kadi o ɓura malede sanga nde o woppi laamu yo Allah waɗanmo ɗum waɗana kala julɗo bandiraɓe julɓe jiɗen jaam nodden e jaam ganniyoɗen jaam kaalen jaam jehen e jaam gonen e jaam yo Allah waɗan en ɗum eɗen kuccana jewte meɗen so Allah jaaɓi bandiraɓe julɓe noon miɗen ñaagui ɗum yaafuya no feewi yo Allah waɗ en malaɓe yo Allah yo waɗ en malaɓe ya barka Allah e nelaɗo mum o tindi tindol ngol o wi meeɗino laamɗo gooto ene e caali muɗum hande o ngol addire e jeese kewɗe hono no o addiri e no nanirɗen taw ko hunuko makko e nofuru meɗen o wi meeɗi laamɗo gooto ene jooɗi e caali muɗum ene wondi e wattulaɓe muɗum Allah waɗi dow bildi ndi batiji ɗiɗi ene kaɓa toon saa ngande batiji ɗi kaɓata duɗal jeyge ene less batiji ɗi ullundu ari wi laamɗo o aɗa andi ko tindol ɗum ɗo batiji ɗiɗi nana kaɓa laamɗo o wi hol min hol hare batiji hol min hol hare batiji on sa'a ullundu ndu yehi laamɗo o ene jogii ɗon puccu ndimaangu ene huma ɗum woni ullundu ndu yehi ñuumani puccu ngu wonde batiji ɗiɗi nana kaɓa puccu ngu rewi to laamɗo o rewnoɗo hol puccu e hare batiji yehi ɓenni to ngaari ene humano ɗon wi ngaari ndi batiji ɗiɗi nana kaɓa ngaari wi hol ngaari e hare batiji ullundu ɓendi ullundu ɓenni jawdi batunde ene humano ɗon ñuumani jawdi ndi ya andu batiji nene dow to ene kaɓa jawdi ndi wi ala ko wondi jawdi e hare batiji no Allah watta batiji ɗi kaɓi tan ɗi jani e duɗal jeyge he nde ɗi jani hen tan peete ɓamti tan janoyi e caali laamɗo jooɗinoki ndeke cumu iwri dow laamɗo heddima hen ayi laamɗo wino wondaka hare batiji ƴewto fitina o immi nden Allah waɗi ɗum joni laamɗo maayi heddi ko gure tintine wonde laamɗo o maayi joni noon ɓe mbi puccu ngu yo ya wulloyo gure ɗe on sa'a mo yurmatako sagata celluɗo haɓɓi puccu ngu yaari ɗum e gure he omo dogna puccu tampi
puccu artirama yarnede ɗum ndiyam ɗon e ɗon puccu ngu sanki ullundu ndu hade maayiɗo hade lamɗo o maayde ari wi mi haalninoma a salima puccu ngu ne yarna to waddata wonki ɗo ullundu wi mi haalninoma wonde batiji nene kaɓa a salima joni noon hoɓɓe puɗɗima arde wiya joni battundi ndi yo waɗe hirande hoɓɓe nde battundi ndi lelna ene jogori hirsede on sa'a ullundu ndu ari wi mi winoma haare batiji nene kaɓa awi ala ko wondima hen jawdi hirsama yimɓe ngari lamɗo wirama joni noon wiya sadak yo yaltine ngaari ndi tonga ullundu ndu ari wi mi winoma batiji nene kaɓa ya harto hen mbiɗa ala ko wondima ƴeewa joni kamɓe fof ɓe keeɓi e oɗo musiba ɗum noon tinnoɗen curen musiba kala woni giɗo neɗɗo so tawi an musidɗo maɗa wi ene immina fitina ɓuri yiddemo fof ko on garɗo waajimo yo woppu fitina haalnamo battade ɗum ɗo to yantoyta yo woppu fitina ko o woni giɗo makko kono wona kay kuɓɓa fitina giɗo ma ara walludema e huɓɓude fitina on wona giɗo on ko gañoma toto haqiqa bandiraɓe julɓe ɗum ɗo ko tindol en pawani e bindi ko e jewte e tindi hono mun ene heewi e defte heewi ko Allah wi miɗe waɗana on tindol ɗum ne heewe qur'ana bandiraɓe julɓe o ko musidɗo mon giɗo mon almudo moɗon biyeteɗo Haabuus Jallo to Kidira mi salmini julɓe ɓe fof kala to mbawi wonde enen fof ndenden kala julɗo e meɗen yo ñaago Allah moƴƴere wata hattin e hoore muɗum ala yo ñaagono dendagal julɓe to mbawi wonde fof yo Allah hokku ɗum en moƴƴere kala julɗo e meɗen yo moolo Allah moolono bandiraɓe mum yo Allah duncu fitinaji kala to mbawi wonde gure e leyɗele meɗen yo Allah ñippu ñaagoɗen Allah kala ngaluji ɗi gabbotonɗen e leyɗele yo Allah artiran en ɗum ha e leyɗele men ha e gure men taw eɗen naftoro ɗanniɓe ɓe yo Allah hokkuɓe toon yidde mabɓe Allah waɗa ɓe gartira naftortoɓe kamɓe e jinnaɓe e yiɗɓe fof naftoro hen ɓe jahani ɓe kadi yo Allahu hokkuɓe ga sababu mo ganduɗa eɓe nanga e muɗum taw kadi kamɓene haajuji mabɓe e haajuji jinnaɓe mabɓe Allah ne humti hen tinnoɗen no feewi kawral tinnoɗen no feewi wata ɗen gownen ɗemɗe meɗen caggal zikrande Allah e mantude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wata gownen ɗe so wona haala moƴƴa ko awdi e leydi moƴƴiri sa haali haala moƴƴa yani e ɓernde julɗo moƴƴo ɗum ɗon ko fuɗata hen ko hay goto anda tinnoɗen halifaɓe men diine eɗen ñaagoɓe duwuji ndeɓe duwonto dendagal aduna o fof yo Allah addu hen jaam mbawen yewtidde eɗen ganda kala kone adda musiba ndentoɗen musiba yo Allah hokku en moƴƴere aduna e lahara e yimɓe ɓe Allah ardini e aduna o yo gollir haqqillaji muɗum en kadi on sa'a kamɓene ɓe jewtide ɓe ganda ko ene addana leydi yarude yeeso e yarata nawrata leydi yeeso ko kawral e kaldigal e disnodiral kono no jareten hande ni wona noon yarete so tawi ko laamu foɗodirte ha musibbaji ene gaɗa hen ɗum ɗon hokkata laamu Allah kañum hokki laamɗo laamotonoɗo aduna o fof so rendi wawa ittude on laamɗo mo Allah waɗi aduna o fof so rendi wawa wadde oɗo mo Allah waɗani aduna o fof so rendi wawa wadde mo laamɗo
ɗum noon ko ganduɗa ɗum ɗo ko baɗal Allah ala ko wirni en ala ko woden en so wona duwade moƴƴere yo Allah waɗan en ɗum. Goto fof yiɗana goɗɗo o jaam, goto fof yiɗana musidɗo muɗum jaam, yo Allah waɗan en jaam, yo Allah humtan en haajuji. Eɗen jaara eɗen jetta seeremɓe ɓe ganduɗa jamma e ñalawma e nena e ɗiɗo ɓoggi karalleji hono wonɓe hen ɓe, e seeremɓe ɓe ganduɗa jamma e ñalawma ene e jamaji e jumaji e gure ene kalana yimɓe ko ene nafa ɗum en aduna mum e diine muɗum en. ɗum noon yo Allah yob. Mi salmini, mi juurima, mi ñaaguima du'aw ala ko cakkitinmi caggal wiide alhamdulillah rabbil alamina so wona oɗon jarlo kam, oɗon jaafo kam, oɗon jarlo kam, oɗon jaafo kam e ɗiɗo konguɗi. Allah jarama, on jarama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala alayhi salatu wassalam la yanbaghi lilmu'min an yadhilla nafsahu. قالوا وكيف يذل نفسه؟ قال يتعرض من البلاء لما لا يطيق به بما لا يطيق بها. نلاد صلى الله عليه وسلم o wi hananani julɗo nde hoynata hoore mum yo Allah dandu en ko yeera aduna e lahara, yo Allah hokku en teddungal aduna e lahara, yo Allah dandu en ko yeera aduna e lahara. O wi ene hanani julɗo nde rentoto hoynude hoore muɗum, julɗo yo rento hoynude hoore mum. Sahabaɓe wonnoɓe ɗon ɓe mbi wa kayfa yudhillu nafsah, an nelaɗo holno neɗɗo hoynirta hoore muɗum? Nelaɗon jaabo miɗa andi no neɗɗo hoynirta hoore muɗum. Yata'arradu min albala'i lima la yudiqu biha, yata'arradu lil umuri allati la yatiqu biha. Neɗɗo o ardano musibbaji e fitinaji ko ganduɗa o wawa hattande ɗum. ɗum noon o huɓɓa fitina, o ardano fitina, o waɗa fitina, o nodda e fitina ha ɓurtomo doole. On sa'a wontanamo koyeera. ɗum ɗo joni koyeera mo Allah hoynimo o wona wonde kanko ko kanko hoyni hoore makko. ɗum noon neɗɗo kala ko ene waɗa konngol kaɗa haala, ƴeew battande konngol ngol holto battidoyta. So battande ɗe ene moƴƴa walla moƴƴata, ko Allah andi ko moƴƴata. saɗa golla gollal tesko hen miijoɗa hen battande gollal ngal holto wattidoyta. ɗum waɗi neɗɗo yo reeno fitinaji. ɗum ɗo ene jeeya ko neɗɗo ene wiye kañum hoynata hoore muɗum. yo Allah dandu en koyeera aduna e lahara. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يأتي على الناس يوم لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. فقيل يا رسول الله كيف يكون ذلك؟ قال الحرج القاتل والمقتول في النار. صلى الله عليه وسلم. أبي هريرة أو حبر أو حديث إتي نلاد صلى الله عليه وسلم نلاد بي mi wondiri on mo fittandu am woni e bawɗe mun e kattanɗe muɗum. mi wondiri Allah mo ganduɗa fittandu am ene e tamande makko. aduna o gasata, o firtatako ha ara e yimɓe ɓe ñalawma mo ganduɗa fitinaji ɗi ganduɗa ɗi ngara e yimɓe ha hankadin barɗo o anda ko addani mo warde mo o wari o. alqatilu la yadri alqatil fima qatala. kanko o wari oɗo kono ene haawi mo kanko kam holko addani mo warde oɗo taw o anda hay ko warde mo. eɗen hen hande en jii wala almaqtulu fima qutila. kanko baraɗo o kadi o anda holko o waɗi ha omo ware.
barɗo o anda ko addani ɗum warde baraɗo o tinani ko waɗi ha ko addana ɗum warede ɓe mbi nelaɗo sallllahu alih wa sallam kayfa yakunu dalik holno ɗum worata nelaɗo wi alharju ɗum ko fitinaji mawɗi kareli mawɗi ɗum ɗon immo hakkude yimɓe on sa'a noon yo andu barɗo o ko jahannama fayi baraɗo o ko jahannama fayi yo Allah dandu en e ɗinɗo fitinaji enen kam e oɗo ñalawma hande eɗen gandi e haqqillaji meɗen eɗen gandi e teskuyaji meɗen ene wayno en jii ɗum ɗo eyyi neɗɗo ala ko waɗi ware o anda kanko hoore makko omo wara taw o anda ko addani mo warde o waɗa o gayna o nimsa bandiraɓe dogen fitina ɗum fof ko fitinaji gaddat ɗum ɗon nelaɗo meeɗi haalde omo yewtanaɓe fitina e fitinaji fitina biyeteɗo ahlas koye fitinaji jeeya o wi goto wi nelaɗo an kam hol fitnatul ahlas hol on ɗon fitina nelaɗo wi on ɗon fitina qala hiya harbun wa harbun harabun wa harabun bilha'i wal ha'i o wi ɗum ɗon ko fitina mo ganduɗa ene ara e yimɓe harabun ɗum woni hankadin yoga e mabɓe ene doga yoga sabu gañgu wongu hakkude mabɓe ɓeeɗo ene doga wata mbarede ene jalta e leyɗele kucca e leyɗele goɗɗe ɓeeɗon jalta gure kucca e gure goɗɗe sabu dogde añɓe ɗum ɗon woni harabu ɗum woni ɗum ɗon o wi wa harabun kañum e tetude jawɗele e jirɗe jawɗele yimɓe teta jawɗele jahori gurdi e maydi ene mbara yimɓe ene teta jawɗele mum en jawɗele gurɗe e jawɗele mayɗe ɓe goppa ɓen ɗon ene gonti julɗe ɓole so tawi ɓe mbarani ɗum ɓen keddo hankadin hay hunde ngala cogge jawɗele nawa jawdi maydi kanŋe mabɓe e kalisaji mabɓe jawdi wurdi ɗum woni jahori bey e baali e gueloɗi e ko nandi hen en jiiɗen ɗon gueɗe hande dogen fitina kulen fitina eɗen jewtoɗo seeɗa yewtere tindol aɗa andi tindol kadi so tawi anduɓe tindol ngol gasi tindol ngol ɓe tindinoro e tindol ngol ko ganduɗa ene addana neɗɗo wasde yawde fitina hay goto anda fitina to yanata enen mbiɗen jorgol sumorte keccol ɗum firi ka waɗano hay hunde oɗo waɗi an aɗa hooli hoore ma yettata ko ma tan sabu jorgol ngol sumgol mum addana kecci ɗiɗi cuma en ndeɗo yewtere nde paaɗen ko e koolaɗo meɗen ceerno meɗen yo Allah yurmo yaafo biyeteɗo e Boubacar ɗum woni Boubacar Baro to Xaayi ceerno Boubacar Baro to Xaayi ko gondunoɗo e ceerno men ceerno Oumar Guijulon e ceerno Abdoul Wahabi Sall ndeɗo yewtere nde o yewtanta min ɗum ko miɗen madrasa Xaayi o yewti ndeɗo yewtere o fiyani min ngol ɗo tindol enen ko e makko nanɗen ngol ɗo tindol kanko wonɓe ɓe gandamo ɓe enen gandi mbawi andude ɓiɓɓe makko biyeteɗo hande Ba Tokusel walla Oumar Baro walla Saydou Baro ko bam mabɓe woni tindanɗo en ngol ɗo tindol mi ene omo haala fitinaji o waddi hen tindol ngol o wi meeɗino lamɗo goto caggal so tawi ɗum ɓenni e ko rentinde e jirtinde fitinaji eɗen gandi e fitina koko ɗani hadiseje mbi kuddi Allah woni e on pindinowo fitina fitina koko ɗani
Allah ene hudi pindinowo fitina pindinirowo fitina e kongudi muɗum pindinirowo fitina e golle muɗum pindinirowo fitina e tindingol muɗum ɗum noon haaɗi koko ɗaani gaccen ɗaano pindinɗo noon haaɗi a andi kala pindinɗo wiya ko kala pindinɗo kudde Allah ene muɗum kudde Allah noon ala mo heƴi tinnoɗen dogen fitina kulen fitina ndentoɗen fitina konguɗi fitina e golle fitina fof ndentoɗen jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi caggal a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna allaha shadidul iqab jomiraɗo tedduɗo o wi kule fitina ndentoɗe fitina ngandede fitina so tawi ari wana toñɓe ɓe tan fitina o heɓata toñange hakkunde neɗɗo e Allah toñange hakkunde ma e yimɓe ko ene adda fitina e leydi walla fitina e diine walla fitina e kala to wawi wonde so fitina o ari wana adduɓe fitina o tan fitina o haɗata e muɗumen wana ɓen tan fitina o layat haa ɓe tinano ni ɗaninoɓe fitina o findina ɗum en taw tinani ɗum ko fitina e bone fitina wayi noon ndentoɗen fitina yama jiya fitina jawa mbasa haalde e on ɗon fitina a tinata fitina o ha yanta e maɗa ɗum noon bandiraɓe holko Allah rewni hen o wi wa'lamu anna allaha shadidul iqab gande noon Allah lebte mum ɗe ene catti ko cattuɗo lebte ñalawma daranga kulen fitina ndentoɗen fitina dogen fitina to konguɗi e to golle e to balle kala ko ene adda fitina e leydi fitina e galle fitina e wuro fitina e leyɗele fof hakkunde leyɗele ndentoɗen ɗum no feewi fitinaji moƴƴani yo Allah dando en fitinaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o meeɗi namnede a kabaru fitina o wi so tawi fitina ari so fitina yani holno o wi e jubbude e hadis o wi faman kana lahu iblun falyalhaq biha wa man kana lahu ghanamun falyalhaq biha wa man kanat lahu ardun falyalhaq bi ardihi o wi so fitina ari a yi fitinaji kuɓɓama ano so tawi ko geloɗi ma joginoɗa ya to ladde kew gabboɗa geloɗi maɗa doga fitina o so tawi ko dammiri joginoɗa ya ladde gabboɗa dammiri maɗa doga fitina o so tawi ko ngesa maɗa jogiɗa ladde ya huccude ngesa maɗa doga fitina o ɗum noon kala nde fitina waɗi e ɗiɗo konguɗi aɗa wawi jubbude hen ko heewi ɗum woni so fitina ari ya dog fitina o gona ko ene nafma mbasa yantude e huɓɓoɓe fitina mbasa yantude e noddoɓe e fitina anon doga fitina o kucca e meccal maɗa jangoɓe kucca e jangde mum en remoɓe kucca e ndema mum en jogiiɓe gaynetede kucca hen goto fof doga fitina o ɗum noon tinnoɗen e hulde fitina e dogde fitina e rentade kala ko ene adda fitina yo Allah dandu en e bone fitina e noddoɓe e fitina e kadi finninoɓe fitina tinnoɗen no feewi dogen fitina enen dendagal julɓe kaldete o wi hono abi dawuda ɓe namdinoma nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko wi inna saida laman junnibal fitana inna saida laman junnibal fitana inna saida laman junnibal fitana waliman tuliya fa sabara o wi hol malaɗo
hol ɓurɗo malede enen fof eɗen jiɗi malede yo Allah waɗ en malaɓe yo Allah hokke en malu ngu malkiso ala caggal muɗum yo Allah waɗ en malaɓe aduna e lahara yo Allah waɗ en malaɓe e diine men e aduna meɗen fof enen e dendagal julɓe kala to mbawi wonde o wi woni malaɗo tan ko on goɗɗitiɗo fitina o haali ɗum laabi tati woni malaɗo ko on goɗɗitiɗo fitina ɗum noon ko dartete tan ko woɗɗitade fitina konguɗi gaddoje fitina e golle gaddoje fitina e kala ko enen adda fitina julɗo yo woɗɗiti ɗum ɗon wiyanonoma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o namda kanko nelaɗo e meɗen sallllahu alayhi wa sallam man khayru nnasi fil fitnati an kam nelaɗo miɗen namdima so fitina ari hol ɓurɗo moƴƴude e yimɓeɓe sagade fitina waɗi o wi kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo jaabo namdiɗo o walla namdiɓeɓe o wi ɓuri malede ɓuri moƴƴude ko gorko mo ganduɗa fi mashiyatihi yo addi haqqaha wa ya'budu rabbahu o wi ɓuri malede ɓuri wonde e moƴƴere fof ɓuri moƴƴude fof so fitina waɗi ko on ɗon gorko doɓɓo fitina abbi jawdi muɗum ene ñammina jawdi muɗum ene neha jawdi muɗum ene rewa toon jommuɗum yo Allah waɗ en malaɓe ɗum ɗo fof ko tindingol so fitina ari yon yimɓe ndento fitina doga fitina bismillahi rrahmani rrahim caggal fuɗɗorade inde Allah e yettude nelaɗo makko cuɓaɗo makko giɗo makko mo o neli fewde e meɗen jam e kisal yo won e makko e ɓesgu makko e sahabaɓe makko eɗen juula eɗen cilmina e dow muhammadin sallllahu alayhi wa sallam eɗen calmina dendagal bandiraɓe julɓe halifaɓe diine e halifaɓe aada debbo e gorko suka e mawɗo e kala kadi kettiɗo lefol ngol walla leppiɗi eyyi lefol meɗen gadanol hande ko jarde e yettude hono gardiɗo men mo Allah ardini e ndiɗo leydi ɗum woni président Macky Sall